weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to dabiya to ciloña to liwa to koɓɓillo to ɓoki jawem to gudduɓe joɓɓe ko on takkusan juulam ha e nder galle ceerno amadou haradia ha to galle ceerno tafsiru oumar ka to gudduɓe nduyoɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Chine walliti laamu leydi Mauritanie kene qimen ha 1 million dose taw ko ñakko Sinopharm to leydi Sénégal en kaali jaltugol aduna maire mo commune mo Dabali biyetenoɗo Oumar Ba to leydi Mali chef d'état-major général des armées mo leydi ɗi o joddima e namdo makko woni chef d'état-major général mo leydi France to leydi Guinée Conakry Moussa Dadis Camara arti ñalawma hande o omo tawe e nder leydi makko to leydi Libi sen sumgoji catala halfinaɓe ko fate cumgoji ponnoɓe ko liri tigui sumgoji ponnoɗi wadde ñande nogas e nayyi nduɗo lewru dirtinama ha nogas e nayyi lewru janvier to leydi Madagascar bilan lana juunoka toon wasnoɓe hen pittali men bilan o ɓeydima no fewi e ñalawma hande o ɓe jaara jeegomo basɗo hen fittano mum fuɗɗiɓe yitede habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to Royaume-Uni ha to leydi France bisimilla moon e kerki hotodirte joni jañoɗon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓatake jaam gonɗaɗo hono Abou Karid Sow to Libreville Gabon jettinɗo ɗo wulango Ousmane Tall ko joom wuro Mafondu tawateɗo to leydi France Ba Ndiaye to leydi France ko banum gorko duttiɗo Ousmane Ndiaye to Mafondu ko banum gorko duttiɗo Kadiel Ndiaye to Mafondu ko banum debbo duttiɗo Hammadi Demba Sow to Mafondu ko banum debbo duttiɗo banum gorko duttiɗo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala ustare bandiɓe debbo biyetenoɗo Binta Ndiaye noon ko ñande altine ɓennuɗo o yalti aduna to Mafondu siftinde on noon yettini ɗo wulago ngo ko Abou Kalidou Sow tawateɗo to Libreville Gabon dow inde ceerno Habous Diallo hoore jeblo sukaɓe Afrique en noldi duwawuji faade dendagal koreji makko kala e dendagal ɓesgu Mafonnaɓe kala yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Maître Adama Baldé ko guindiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal Maître Adama Baldé ne safra rafiji kewɗi ne jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome dogam sita rokkuɓe sowade e rewɓe daroraɓe kala Maître Adama Baldé ne safra dendagal rafiji wonɓe Maître Adama Baldé ko jawɗo ittude dabruji e weddaɓe korte Maître Adama Baldé ne wiya dendagal yimɓe yo tinno kala ko neɗɗo waɗa yo yurno saɗa naata e dewgal yurno saɗa naata e ɗemgal yurno saɗa naata e hoɗande yurno kala ko neɗɗo waɗa yo yurno so tawi ne moƴƴi naata so tawi moƴƴani ƴetta feere walla goppa Maître Adama Baldé ne andina dendagal kilineɓe mum ha tengti noon tawateɓe e oɗo saaha joni to Europe e dendagal nokkuji kala so wona noon wonɓe nder leydi Sénégal wonde ƴewgal ko gratuite hay mbuɗu jomum yoɓata ko indema e inde nene ma dokkatamo waɗanma ƴewgal hano hannirta ni so tawi noon ko wonɓe nder leydi Sénégal ko jomum yaɓata koyɗe mum ha yetto nokku makko bureau ji makko to woni ɗo to wuro wiyetego Mbacké e nder leegal Mbacké Dembo Sara Daral
jettoɗa kalnama haaju maɗa o waɗanma ƴewgal ma hano hannirta ni. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni mbiɗemo tawata Mbacké Dembour to lekke nder leegal Mbacké Dembour sara daral baali. numéro makko téléphone ko 33 976 12 00 numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83. maître Adama Baldé ko jawranɗo ɓe ronkoɓe hebde kayitaji eɓe arsigaji mumen uddi jokkodire maître Adama Baldé joni joni haajuma humto hano hannirta ni. maître Adama Baldé sa yi to hello makko YouTube a waɗi maître Adama Baldé jinganin Fuladu ma yi toon golle payudinɗe ɗe o gollata. maître Adama Baldé komo Allah luuri hande gandal mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba nogasi ɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal Pulaar e habride de ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba ene nanggani en to banggue karallagal ha mbawen yiide en to banggue hello YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba. hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen laamu leydi Chine ɓe balliti leydi Mauritanie ñalawma hanki o ballal haɓade mboroso coronavirus ballal ngal noon ko 1 million dose woni million dose taw ko ñakko haɓade mboroso coronavirus ko Sidi Wul Zahaf jaagogal kalfinaɗo ko fate e cellal aadi mo leydi Mauritanie kañum tigui yeeyi to bowallade diwoje ngal si Nouakchott talata hanki o jaɓɓade ngal ɗon ballal ñakku ngo noon ko ngo hinde sino frama ko ngolɗo noon watti laabi ngolɗo watti lawol nayeɓi wola ko leydi Chine ene wallita leydi Mauritanie to banggue ñakko haɓade mboroso coronavirus ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wul Zahaf e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui talata hanki o e nder waktuji nogas nayyi cakkitinoɗi ɗi ko ujunere temedde jeeɗiɗi e capantaro e yimɓe jeetato kolkisa e nder holkiso he noon capanɗe jeeyo e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe noon hen ɗiɗo kawre ela dial capanɗe nayo e jeetato kefti kelal men hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen galle lamorgo woni présidence de la république ɓe kolliri tigui wonde nomination ngaji nayyi mbaɗama e nder conseil constitutionnel nomination ngaji ɗi ɗon ko gila ñande sappo e nayyi lewru bowte gonɗen ɗum ko ɓeɗo cuɓa noon e oɗo saaha joni jeyede kay yo tawtoy terɗe conseil constitutionnel ɓen goni biteɗo sokhna Hawa Tandiam wondude e biteɗo biteɗo Ikke Bourou Wula Mohamed Siddiqa wondude e biteɗo Ghali Mahmoud Abeydi wondude e biteɗo Bilali Wula Dika ko ɓeɗo nayo cuɓa e oɗo saaha joni yo jantoy e terɗe conseil constitutionnel mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen contingent taw ko contingent kesom taw ko dadiɓe leydi Mauritanie ummima leydi Mauritanie jaabini kay centre Afrique e mbadi maintien de la paix to centre Afrique to ɓe ummorima Nouakchott noon talata hanki o ɓe jaɓani toon koto bangui lamorgo leydi ndi ɓe poti wonde noon ɓe poti nawede koto nokku to wiyete to diwan biteɗo Bambari ko toon ɓe poti nawede kene wona lewru joni noon teskama tigui leydi Mauritanie noldino toon kadi gendarmeɓe wonɓe to centre Afrique e diwan Abria e mbadi lafaji mbulaji woni casque bleu gilan 2014 noon faade oɗo saaha joni dadiɓe leydi Mauritanie ene tawe tigui e nder casque bleu ene tawteɓe nder centre Afrique e mbadi maintien de paix ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Fatimetou Mintou Abdallah Malik ko kañum woni présidente conseil régional mo Nouakchott talata hanki o joddima e ambassadeur joɗiniɗo leydi Suisse hono biteɗo son excellence Andriano ɓe jewtidi ko juuti no fewi ko fati kay e caɗele Nouakchott jogui ko fati e ngakkede ndiyam o holliri kadi kanko Fatimetou Mintou Abdallah Malik o holliri kay wonde weltare makko mawde no fewi e cehilagal e jokkodiral moƴƴal woni jumelage ngal wuuro Nouakchott waddi e goɗo wuuro witego Lausanne tawte
ngo tigim e ndera wayoma ini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki o ministre de la défense leydi Mauritanie hono hannena wulsidi wondude chef d'état major général des armées leydi ndi hono biteɗo hono Mohamed Bamba Maguette ɓe mbaɗi tigui inauguré base naval to Nouadhibou golle inauguration base o noon ene jeeya tigui e commémorative uji festival uji 61e anniversaire ko fati kay ammanditare leydi Mauritanie base o noon ko molanteɗo Allah no fewi to banggue mawnugol hollirama tigui to banggue mawnugol hollirama tigui omo waɗi sappo e jeetati bâtiment ene tawa makko du centre de commandement mawɗo no fewi et clinique pour les officiers ene waɗi kadi ko wiyete cloison wonande kay ɓen sous officier ji e soldateji ene waɗi kadi e oɗo saha joni hollirama kadi ene waɗi parking mawɗo no fewi tawa on parking ko moftowo otoji koto otoji garata ɓe mbaɗi kadi toon supervisé jaltugol haralde ɓe mbaɗi toon kadi supervisé jaltugol haralde taw ko daɗiɓe woni haralde ɗiɗi ɓeɗe woni deuxiéme promotion élevage ji officier ji de la marine nationale et des marchands hollirama kadi wonde nde ɗon haralde noon nde indira tigi ko capitaine de vaisseau biyeteɗo Sidi Ahmed Wula Rahman on promotion noon waɗi duuɓi tati e formation mum o waɗi toon kadi inauguré systéme de contrôle maritime e nder bateau goto taw ko bateau moɓe inniri gorgol on systéme noon ko meilleur systéme e nder Afrique de l'Ouest kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie so mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate celal adi kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui alarba hande on ko ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeegom neɗɗo woni 1796 personnes ɗum woni ko holkisa e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi hen nogas jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroson covid sappo e jeenayyi e nder hen e ɓen noon hen goto ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o nogas jeegom heddiɓe ɓe kala ko communautaire woni hay goto mabɓe anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe sappo e goho kepti cellal men paati galleji men ñalawma hande o noon hay goto ala tampuɗo balliteɗo fofago kono de hollirama yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen leydi Sénégal ene yaara oɗo saha joni capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere e temedde ɗiɗi e nogas e tato neɗɗo winditiɓe doggol coronavirus capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe e jeegom keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayi o neɗɗo ɗum woni ko hawle ladial ñalawma hande o koɓe jogui heddiɓe juuɗe safroɓe ko capanɗe jeetato e jeegom o neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to ñorode ribam to wuro witego Keur Yoro Kodja ene tawi nder commune mo Waka Ngouma département mo ñorode ribam ko tana musto waɗi toon ñalawma hanki kikiɗe sanga 16h30 ko saggata gorko goto mo duuɓi nogas jeeɗiɗi jeeɗo e nder commune mo Baba Garage garnoɗo lappere gawri kañum tigui goto e sehilaɓe mum yooɓi toon fittade makko taw ko laaɓi yuymum sehilaɓe makko noon jiiɗino faabademo kay caggal nde dowdimo yidde nawdemo tigui to dispensaire mo wuro witego wakka nguma noon kono noon koye lawol o hooti e jomum ko hollirama noon suka hollirama wiide kay hono no holliri cukko maire wuro witego wakka nguma hono biyeteɗo Ibrahima Salam barɗo hoore o noon e oɗo saha joni tawi juuɗe dadiɓe goski makko noon nawama tigui to hôpital régional Cheikh Ibrahima Niass mo Kaolack ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jento commune mo Dabali noon tawi sunare mawni no fewi jaltugol aduna maire mabɓe biyeteɗoɗo Oumar Ba Dabali noon en tawi tigui e nder département mo ñorode ripam kanko maire o noon mayɗo o yano tigui ko Guénay si yettinoyde duwawuji makko ko ɗum nawnomo yettoyde duwawuji makko to wuro witego Badulu e nder Badulu Tukulora o heeɓi toon Moussal woni ko wite malaise o nawa to dispensaire mo Passim ko toon o hooti e jomi ko en donima noon dendagal ɓesgu makko e dendagal commune mo Dabali kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Kolda cetala witeɓe conseil régional de la consommation de Kolda joɗinoma batu mumen nde batu gasi noon ɓe kolliri tigui wonde
e oɗo saha joni ko fati coggu locol mburu ɓeydima mburu noon locol mburu ngol temedde ɗiɗi e sappo gramme woni 210 gramme jarannogol jarannogol 175 francs CFA wonti 200 francs CFA fodde buuɗi joyyi woni 25 francs ɓeydima hen so tawi noon ko locol ngol 100 gramme jarannogol 100 guya woni buuɗi no gasa ngol noon ɓeydaki to banggue coggu kono ɓe usti poids o ɓe usti hen 10 gramme e oɗo saha joni ko ngol 90 gramme ha joni kabaruji men ɗemgal pulara sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena Siam Ga woni chef d'état-major général des armées mo leydi Mali hono général de brigade Oumar Diarra o bismima ñande altine ñande aleta ɓennuɗo sappo jeenaya bote nando makko chef d'état-major général des armées mo leydi France hono général Bourkhane Thiéry ɓe joddima noon ɓe jewtidi ko juuti e on bannoɗo jilla mum e nder leydi Mali ɓe jewtidi ko juuti noon ko fate kayim ko fate jokkodiral hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi hakkude konninkoɓe ɓe jewtidi kadi ko fati kayim e ɓeydude tekkinde sécurité e nder leydi he ɓe kolliri kadi wonde kamɓe kala fandare mabɓe e miijo mabɓe ko goto ko haɓade terrorisme en e nder Sahel ha joni ko leydi Mali keddoɗen Sadio Camara ko ministre de la défense woni kalfilaɗo ndenka Ekitel kanko kadi ardi des anciens combattants o joddima en audience noon e nder bureau ji makko e directeur général d'état-major fedde union européenne talata hankinoga sigo lewru bote adduno on toon noon ko passation ko fati kay passation ko fati gardigu sembeji witeɓe catala bite e ngala UTM omo wiye Hervé Bléjean ɓe jewtidi ko juuti noon e opération ngaji paadi ɗiɓe poti waddude kadi e défense et sécurité ɓe kolliri kadi yidde mabɓe ko ɓeydude tekkinde coopération hakkude mabɓe e mbadi sécurité beele kay haɓade ɓeɗon witeɓe terroriste en woni seɓɓitiɓe tawateɓe e nder fande Sahel ha joni ko leydi Mali keddoɗen guila ñande altine ɓennuɗo on gollotoɓe e nder hôpital uji Gabriel Touré e hôpital Point G ene tawi tigui e tikkere hofgo juuɗe ngo balle nayyi saabi tikkere nde noon ko caɗele ɓe kolliri kay ha waɗi joowel ɗen caɗele noon guila kay ko wayno ngakkede équipement ko rentade coronavirus e kala saaha ñestede e gebdele mabɓe e saɗa meɗen ñeste kala saaha wadde golli kadi kala waɗɓe recrutement résultat ji jaltugol recrutement ngol ene leeli no feewi ɓe kolliri kadi e kala saaha ɓeɗo wiyeteɓe contractuel donc kama yo waɗe ko wiyete intégré e nder ɗiɗon hôpital uji e gueɗe geyoɗe no feewi ko ɗum saabi kay ɓe naati e tikkere hofmo juuɗe ɓe celɗani ɓe noon eɓe celloraka ɓe kala e oɗo saaha joni tawi nganu mawɗo no fewi mbaɗi eɗango faade ɓen docteur eɓe safoɓe nde mbawa tigui ruttade e poste uji men wawde fabade kay ɓe ɗon ɓe cellani ha joni ko leydi Mali keddoɗen kala ñalawma noon teskama ɗeɗo balle kala ñalawma coggu gaz defirɗo ene ɓeydo tidde e nder Bamako lamorgo leydi ndi butela gaz mo 6 kilo jarannoɗo ko ɓoyani ko 2910 francs woni temedde jeegom mankude seeɗa e oɗo saaha joni yeehi ha 5000 francs CFA woni ujunere taw ko haalisa CFA nder Bamako jomma ɓen noon taw ko société ji gaz ɗe ɓe kolliri tigui saabi tidgol oɗon gaz ko laamu ngu kañum wanno subventionné gaz kono oɗo saaha joni laamu ngu dartini ɗum saabi noon gaz o ngakki e nder Bamako ha yoga heddoriɓe gaz ene ɓeyde cogguji mumen e nder lamorgo leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen to wuuro wiyetego Safo ñande aleta sappo e goho lewru bowte gonɗen ɗum ñande ɗum noon hollirama tigui fodde temedere capanɗe joyo neɗɗo jiiɗi keeɓi toon ko wiyete intoxication alimentaire woni tigui ñamde ñamridi ndi moƴƴani ɓe keeɓi hen deedi musoji dogoji e toure musde no fewi fodde temedere capanɗe joyo neɗɗo antiri kañumen foof mbaltoy ko hôpital ɗum noon ko caggal kay ko kamɓe kala koɓe famille goto e kala hitande ɓe kewi wadde so rendide on ñalawma so yonti kala hitande wadde kay banditare jaltugol aduna mabɓe biyetenoɗo Kimba Diarra noon moɓe mbaɗano noon ndena manditare kamɓe kala noon hollirama tigui e oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe kefti kellal mabɓe ɓe cemorino moƴƴi hay goto mabɓe ala mo rafi o yooɓi kono noon kamɓe kala ɓe antirino fodde temedere capanɗe joyya neɗɗo hollirama noon ha ɗo ɓe ganda holko saabi ɗum habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni koto leydi senumi to leydi Mali koto leydi Guinée paɗen capitaine Moussa Dadisa Camara meɗino ardade leydi ndi oɗo saaha kala gurnoɗo caggal leydi o arti ñalawma hande o hano hannirtinidera leydi makko ko sanga 13h woni 1h0 ko nden tigui lana makko ndi o kam duurita bowal laaɗe diwoje ngala kono ngala cheikh ngala aéroport Ahmed Cheikh Touré o yalti aéroport nde noon ko sanga 14h woni 2h
Dadisa camera non so hala mum halam hakkilaji kala enen dutto e massacre bannoɗo ñande nogas jeetati lewru novembre 2009 e ngan e nder stade Keremo Conakry e ngan sanga sagataɓe hewɓe mbasi ene hen pittali men rewɓe hewɓe kadi mbaɗino mbaɗanoma toon violé kanko Dadisa camara noon o waɗi haalan makko arwanini ñalawma hande o hollirde kay wonde omo heddi e kala saaha kay so justice noddimo omo hooli justice leydi ndi kadi ma o notoyo justice leydi ndi ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Guinée ha joni keddoɗen holko kewi to galle lamorgo woni tigui to palais présidentiel Mohamed V mo Conakry ko namdal saabu kay hollirama dendagal gollotoɓe toon taw ko civil en gollotoɓe de présidence ha to primature kala kañumen kala noddama ne jaltata tigui palais o ko ɓuuri yawde e yaccade kota galleji mumen yimɓe hewɓe noon jalti tigui e keñe taw hay goto man anda ko yaltini ɗumen ɓen civil en gollotoɓe toon jayde wiitede jayde witeede confidentiel Afrique ɓe kolliri tigui saabi ɗum ɗon noon ko pelɓodiral manggal waɗi toon taw ko groupe aji ɗiɗi tatiɓe kamɓe kala noon ko ɓattiɓe oɗon biteɗo colonel Doumbouya e oɗo saaha joni gardiɗo leydi ndi ko ngala pelɓodiral noon joguini kuli huuli hollirama kadi yimɓe hewɓe taw ko dadiɓe de aux officier de haut gradé officier ji de haut gradé woni martabuji towɗi e jeeyaɓe ngalɗo catal witeɓe CNRD kala jiyama e nder palais to jayde nde haaɗano toon nde holliri tigui saabi kadi ngalɗon pelɓodiral ha waɗi duko sattugo no fewi e nder ɗiɗon groupe aji ɗiɗi koko fati e dossier judiciaire woni tigui kayidi ko fati e kayitaji heblude ñawore oɗon gardinoɗo leydi ndi biteɗo Alpha Condé taw ko tumaɗo kay muñari e durkude koppeteje kewɗe no fewi koto leydi Libye paadena catala halfinaɓe ko fati e juɓɓingol sumgoji e nder leydi Libye ɓe kolliri tigui sumgoji ponnoɗi wadde nogas e nayya lewru bowte gonɗen ɗo dirtinama ɗo e lewru woni tigui ha nogas janvier nogas e nayya janvier 2021 ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar uddirten kabaruji men koto Guinée koto leydi Madagascar bilan ko fate mayɓe e lana ndiyama juuno ko woni bateau juunoɗo e nder Madagascar bilan o ɓeydima no fewi hollirama tigui ñalawma hande o bilan ko yitade mbasi pittali men ko 60 neɗɗo tawi kadi hen joyo ko sukaɓe tokosɓe ko bilanci ko sakkiti noon ko sakkiti yitede ko goskiji nogas joyi neɗɗo woni goskiji nogas joyi ko ɗum woni ko sakkiti yitede e nder accident hélicoptère bannoɗo taw kadi ko hélicoptère gonnoɗo e yiiloyade ɓen porté disparu kañum ne yani e nder ndiyam on accident hélicoptère noon hollirama tigui goto daɗi hen goto barmi hen barmande musde no fewi yimɓe ɗiɗo kadi ko porté disparu ha ɗo cuwa taw yitede musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonggol ɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar e habride nde ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.